mbo jangi letere o e nder jemma he mbo waynaki hay goro mbo haalnani hay goro mbo watti letere o ro jiifa e nder tubaka mum tan mbo fokkiri mbo immiɗon ɗo Tunis hoko waɗi ɗum mboye fandare makko nde so tawi ko jawdi mo faandino mbo heeɓi damal jawdi kono wona jawdi mo ɗaɓɓoyannode so wi ko darja mo ɗaɓɓanno mbo heeɓi darja kono wona ɗum mbo ɗaɓɓannode hoko mo ɗaɓɓoyanno moye min e nder ɓernde andi ko ɗaɓɓanmi ko bittanmi ko madrasa mo ganduɗa wona bi'ereɗo oɗo wiire woni directeur o e oɗo sifa min sifa mo ɗaɓɓanmi o ko madrasa mo Allah wiira wattaqullaha wa yuallimukumullahu nafsa min koye on madrasa jimmi wonde directeur Cheikh Tidiane ko ni yaari mbo fokki radiyallahu taala anhu omon yaha ko raɓɓiɗe haala Cheikh Tidiane mbo yahi ha mbo yettima Makkatil Mukarram mbo tawi ɗon gorko goto no wi Abdoullahi Hindi ko gandu Allah ko jiyaɗo Allah timmuno kono noon o yahi o walima ha joni kam komo fadi ɗon ko Cheikh Tidiane so ari tan mbo totta ɗum komo totta ɗum komo wasiyo komo wasiyoro ko mbo rutto e juuɗe jomirawo ngoy karamati Cheikh Tidiane nde waji o nde Cheikh Tidiane yahi ha yokki Makka ina juula toon waji o windi letere e jogui almudo wi on nabɓo letere gokka ɗum won koɗo gimmiɗo to Maghrib ina wiye Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu tottanami mbo o letere waji o addi letere o ha tawi ɗon Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu mbo itti letere o mbo otti Cheikh Tidiane est ce que Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu mbo laari letere o mbo jangi o mbo tawi o ko ɗum ɗo woni ko haali ɗo ko woni ɗo walima ma timmanni hitande kono noon ko kanko fadi yahanni horananni jomirawo kono noon ko makko fanno tana mbo yettino ɗo inin fanno joni noon ɓay mbo yettima ko ɗum joni noon ƴetti alhaaliji ɗi piiw wimbo an woni dentuɗo sirru o an woni joom gundo o an woni joom alhaaliji o an woni joom martabuji ɗi an woni joom maqamuji ɗi fofof noon toon nde Cheikh Tidiane jangi letere o ha huuɓi wi waji o min de so tawi neɗɗo wi'imani a meeɗa ɗum yiide yitere a falta yiide mo Cheikh Tidiane wi almudo wa min de mine faala mbaɗa feere kolloyami o ceerno binduɗo o letere neldi kam o o wimbo aw ɗum noon nde mbo yiɗi yiide ceerno o wimbo yonima so tawi a immima ɗo ɗo Makkatil Mukarram a yahoyi to Madinatil Munawwar aɗo juuroyo ɗum tana maɗa ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam aɗo hawroya toon e gorko goto no wi Abdoul Karimu Sammani ɗum noon sa yahi a yi on tan yonima jigol kam hayso a yiyani kam est ce que Cheikh Tidiane radiyallahu taala koni noon Cheikh Tidiane continue ɗangal muɗum ko raɓɓiɗe haala Cheikh Tidiane en yaguima Allah yo Allah waɗɗen e almuɓe Cheikh Tidiane nde Cheikh Tidiane yahi ha fandini ko fanninta ko heeɓi ko heɓara ko rutti hoko hen woni maqama Cheikh Tidiane e meɗen hoko woni fandare Cheikh Tidiane e meɗen tagore Allah he waliyaɓe foof won fandare mumen e yimɓe mumen ɓe Cheikh Tidiane o ko woni fandare muɗum e men ko ɓande pittali ɗi naftaɗi faade he Allah ɗum tan woni fayida o dogdu makko ndu e jonde makko nde e haala makko ka e ñamde makko nde e yarde makko nde e lelde makko nde fof ala ko woni fandare makko sowona ɓangde fittali ɗi loota ɗum ha ɗi laaɓa naftaɗi faade he Allah ɗum waɗi kanko Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu enen almuɓe biyoɓe ko en almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wadde kala almudo jakoraɗo to Cheikh Tidiane ina ñaago e nder hoore muɗum yo Allah waɗam almude Cheikh Tidiane yo Allah waɗen almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko ɗum waɗi noon almuɗo Cheikh Tidiane wela wiide wela heɓde to haqiqa
kono noon si heɓima tan Allah walli en yo Allah wallu en noon gonen almuɓe Cheikh Tidiane ɗum ɗo ko puɗɗorgol to Cheikh Tidiane e karamaji makko no o yaari ha Allah fandinanimo oɗo o sifa e ngol ɗo laawol mbo addani en laawol ngol haala ka ina juuri historia o no juuri kono noon kam ha menne en tan horo fokkiriri ha yahi yetti noon enen heddiɓe ɓe en naati e laawol Cheikh Tidiane yo Allah wat en almuɓe Cheikh Tidiane nde wonno ko Cheikh Tidiane woodi ñalowma o enen jorsi noon ñalowma o ma moƴƴu he meɗen gonɗo kala miijiɗo wadde saabu itta ko woodi fere ko woodi ha nodda tagu Allah ngu gare bustinen oɗo o ñalowma kaalen ɓuuri Cheikh Tidiane wonko Allah feccimo yo Allah jaɓ ɗum noon ɗum noon musidɓe am tinnoɗen ɓagen pittali ɗi naften faade he Allah naften e Cheikh Tidiane gannen Cheikh Tidiane ɓural mum ngal mawnu e tagu Allah he kala waliyu fala yasribul wali siwa bahri ahmad ɗum noon ko ladun adama hatta ila nafki sura kala waliyu mo nanoyɗa ala ɗo yassa ala ɗo ƴogara kona e mayo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu hay waliyu goto kala ko gonoyɗa waliyu hay so wona a Tidiane yanke saabu neɗɗo wona waliyu ta wona Tidiane yanke kono kala ko gonoyɗa waliyu ganda jaranani ko mayo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu hoko waɗi ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam enen gandi dendagal waliyaɓe ɓe foof no Allah haaldi e Allah wiiri dendagal moƴƴereji ɗi e dendagal ko feccere e dendagal ko yeɗere waɗi ɗum ɗo nelaɗo Allah kala ko feccino e muɗum ari e nelaɗo Allah ɗo nelaɗo Allah fecci ari e Cheikh Tidiane koɗo Cheikh Tidiane kadi feccara ara e dendagal waliyaɓe ɓe ɗum noon nden feccore nde ɓe peccara en e ñaguima Allah yo Allah wattu en hen ta enen jogui hen gueɗe Cheikh Tidiane ɗum waɗi noon ceerno amen wiiɗa fala yasribul wali siwa bahri amada ladun adama hatta ila nafi surati arifin biwilayati ala ruhihi haqqan wa adama dinati sarmadan abadiyatan على المقتبى مختار من أزليتي دهر صفاتي قومي سر حيرتي حقيقتي ومصباح روحي سر أمر حياتي ووثقنا مفتاح الله حضرتي هو العين بارد من بهور حقيقتي أبا العباس مولاي أحمد حامدي هو الأحمد التجاني راس الحقيقة سرمدا أبدية على المصطفى مختار من أزليتي ويكو فلا يسرب الوالي سوى بحر أحمد ko bimi on hala waliyu ko bawoyɗa wonoyde fof a yarani sona e mayo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu waliyagal ma ngal kala no ngal foriroyi gonɗa Tidiane yanke a wona Tidiane yanke jassa ko e mayo Cheikh Tidiane waɗi ceerno amin fala yasirul wali siwa bahri ahmad hay waliyu goro ala jarowo e maayo ko wona maayo Cheikh Tidiane radiallahu taala ɗum noon ko horo mboy ko ladun adam ɗum ko gila to bani adam hatta ila nafki sura ha Allah ɗum ɗo wutte kala waliyu meeɗaɗo noddade wiye ko waliyu yari ko e maayo Ahmad Tidiane radiallahu taala